assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam waali mon kala fullo ɗo woni on jiidey soppulo ardo ɗo waɗa ɗo préparé hande naɓangol ɗo yimɓe amɓe sehlaɓe am ndi wodi ɓe kawrata zamanu garon Europe ɗo neɗɗo fo darato mais o ɗo vraiment o kadi e waɗani jappale soppulo ardo woni Salif Balde jeya sare halal o joɗani en ɗo e big kanko ɗaɓana minin ɗum ɗo kaye kaw kaja kande o woni yero kande tamuno wonɗo voilà bandiraɓe ndi mannaji ɗi donc Salif Balde ƴetti wutte manna jiidey ɗi mannaji vraiment ɗi joɗi ha maayi kawka jakande a fonno ƴettude ɓayandi manna mbawi wutte o jaadi machallah donc ko yeccere Allah ɗo ni mine yaha gandiran mbiyam mbiyon ko soppulo jogi yimɓe koteji ɗi fof waɗi selam goɗɗo neɗɗo am bankiɗo liggorola Kaysa kanko kadi yi o soda manna wota ɓe sohli manna donc ko ton pokkimmi ɗo ni donc mi naɓanam lara mbo couleur o ƴettata quoi oɗo asul ɗo gasi ay asul jeeyi weyɗi ha maayi jiidey donc andi kamɓe belana ko ɓawli dara kadi o ƴefta ɓalewa mba blanca jiidey donc bandiraɓe fulɓe ono paɗa gay soppulo ardo yi on ko golle tan golle men jokki min jokkani gueɗe bole puyɗeya haalde tan voilà ko yettere Allah jiyanna ko oto am TikTok mi waɗa hen vidéo ji ka e sonji ɗi après nak toujours on jiya ɓe guitta ɗum mais TikTok kamɓe goto famani gueɗe maɓɓe on jii danejo vraiment machallah bandiraɓe gare coode kabji ɗi mi on soppulo ardo ko golle jokki donc o beltanama fulɓe adunaru janggo ko zirona